e diwan Matam dendangal dilloɓe e cellal wonɓe e nder département o ene ngari notitade sep syndicat o non goytali muɗum ko wiide médecin chef district mo Matam o ene golle ɗe gollatɗe ene ɓe gona yaduɓe henenne omono ƴetti bandiko en on waɗe palasuji ɓurɗi moƴƴude kono kadi to banggal ha joni koppereje ɗe ene ɓe ganda no o ɗowirta ɗum saabi nonenne dendagal guro kuufiɗe oɗo département mo Matam e nder district muɗum ngari notitade tawi ɓe jeehi ha ɗon ɗo galle préfecture ɗo enne tottude préfet Silemani Ndiaye memorandum mabɓe gam hollirde goytali mabɓe jehen mbaɗen suivre Tibika secrétaire régional éducatif syndicat SGT3 Matam en fait hande mi sikki on jimin ɗo hen guila subaka ha joni e min ɗo hande noon addi min ɗo henne ko woyde metta men ñanden en gardi nokki rendez-vous en kaadi en kaldi mais hande actuellement ko seppo min goni seppo ganduɗa hoorema noon ko médecin o waɗat ɗo ko min jaran hande min jaran hen janggo addi probléme foof poste santé nawelo haydara ala min paamen wiye omo jogui diplôme wiye o ala diplôme wiye ko woni hen haydara fa ere konko anno ma hen jeegom ɓeɗi ere caggal ɗo wonɓe hen 8 mois 8 ans 9 ans 10 ans en donc dañ poste santé ɗum no min mbawi wadde accepté ɗum noon ɓenna caggal ɗum ko faale kalis wi kalis on paama no yarata e nder santé hay goto anda hunde ene majjiri min e niɓe min ene jibiri men guilne noon min nokki hunde o few wona so banggue maire to wona so banggue préfet o préfet o ari o haali o jarama par ce que situation o min jiiɗi meɗɗino men kono min jiiɗo henne affaire ummoɗo hen ɗum natti hen kadi softi guila ñanden ha joni affaire 2 mois ha 2 mois wattaki haalde famodire kadi minen kadi ɗum kadi netti hankkadi wawa liggirde joomum yo préfet ye kaalen yo gouverneur e haalen yo maire o haaren pourquoi pas aussi le président de la république ko ni ene soofi ni natani min nata liggade min mbatta vaccination min mbaɗa won juuɗe amen haydara min mbatta min aduna min ɗo hannde vraiment min tampi min kaaɓi min lorli par ce que wona neɗɗo pewnowo woɗɗo ko jeeyi yummakko walla jeeyi bammakko walla jeeyi mumen tan nani jeeyi noon enen ko waalo walla jeeyi ɗo noon wona waalo wona jeeyi donc santé wonɗo hen